diine e gande kese. Ceerno Daouda Diallo miɗo jarama. Diine e gande kese fof ina keɗima. Pulagu ina bismima, fulɓe ina jaɓanma. Yo balle ma juut min duwanima. Battane ma moƴƴa emin ñagonoma. Koyɗe ma ko calɗi pulagu yanata. Keesi ma ko caali fulɓe nangue ɓe jiyata. Hoore ma ko fawru ndu nguura gasata. Ɗemgal ma ko ndiyam laaɓalada tawa. Min jetti Allah Pular ko ɗemgal ma. Haɗani ɗon tan janguɗa. Wittuji kala bittuɗa. Kono wona Pular tan janguɗa. Hay ɗemɗe goɗɗe jangoyɗa. Ko woni e siyasa ko ganduɗa. Te kadi gadduɗa. Leñol ma pirtanɗa. Wondema gabo yejjitinanima leñol ma. Jangudema faraysa taganima yejjidde ɗemgal ma. Gorko ma sayyen ko golle ma jettuma. Ko dokke Allah waɗanma. Ko tinnare ma rokkuma. Amadou Hampate Ba wonko woppiɗo indema. Say ko Umaru Tall wonko min gandiri indema. Waliw laaɓɗo ko jihadi pelluɗa. Inde Allah nodduɗa. Koye on yonte kawruɗa. Golle moƴƴe ngolluɗa. Daouda Diallo ma defte kaltoye golle ma. Koye saha ma kawruɗa. Jangde e pinal ɗaɓɓuɗa. Hakkille ma uddiɗɗa. Ngandi moƴƴiri jii kutoriɗa. Ko heewi e defte gonga caktuɗa. Pulagu jaɓanma. Ko heewi e goƴaji gandinɗa. Kala sifaji kulle pamminɗa. Gande gila e leydi ha asaman kumpiɗɗa. Hay koode e kammu cifiɗa. Kala hen hoodere inde mum kalɗa. Lebbi e towde ko gandal ma jiitirɗa. Ko hakkille ma jiiloriɗa. Kala ɗemgal jangude ɗum jaranma. Dental diine e gande kese keruyuɗa. Yo fulɓe jangu kirjinɗa. Ƴewnago peewal ƴewniɗa. Wona fulɓe tan nodduɗa. Ko joom gandal fof bismiɗa. Namne yimɓe e hewde yoga hen jaabiɗa. Fannuji ɓoyɗi ha woni hen komta pirtuɗa. Lefol ma fof ko deftere mamin bindu haalama. Min jetti Allah nde min tawodiri e ma nder o duniya. Ka jambaro mo ɓernde yulata. Jaalal kergal ngal moƴata. Ka 15 lewru lewlewal ma ina leeri a ɓawlata. Ngata maare jam nde gañumum wodata. Daouda Diallo deftumi koye dokke Allah rokkuma. Wonko saabi miɗe winde indema. Ko yoddema golle yettuma. Ko ɗum saabi mbiɗa jarma. Kuɗol am mi windira indema. Mi yuɓɓina kongi mi lakjira nandoma. Tijjani an ko nandoma. Gorko mo gamaji wonko woppiɗo indema. Amadou Siley Mbodj wonko min jangiri tarik ma. Hakkude ma e ngaari malam ha abada wona ko miɗen jejjidma. Daouda Diallo ɓe jeeya koye leñol ma. Te koɓe nandoma. Seydi Diallo kulol am famɗori windude ɓure ma. Kono mami eto jubbude e golle ma. Beele mi jarɗuma. Diallam yo juut gurdam ma ha kuufa taniraɓe jatiraɓe koyɗe ma. Jomam miɗe ñaguima. Ya ko Mouhammadou woni nelaɗo ma. Jarama diine gande kese. Miijo e sawro Diallo Zakaria Abou. Diine e gande kese. Ceerno Daouda Diallo miɗo jarama. Diine e gande kese fof ina keɗima. Pulagu ina bismima. Fulɓe ina jaɓanma. Yo balle ma juut min duwanima. Battane ma moƴƴa emin ñagonoma.
koyɗe ma ko calɗi pulagu yanata, keesi ma ko caali fulɓe naange ɓe jiyata, hoore ma ko fawru ndu nguura gasata, ɗemgal ma ko ndiyam laaɓalaya tawa. Min jetti Allah Pular ko ɗemgal ma, haɗani ɗon tan janguɗa, wittuji kala bittuɗa, kono wona Pular tan janguɗa, hay ɗemɗe goɗɗe jangoyɗa. Ko woni e siyas ko ganduɗa, te kadi gadduɗa. Leñol ma pirtanɗa, wondema gabo yejjitinanima leñol ma, jangudema faraysa taganima yejjidde ɗemgal ma.